Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En ɗon tokkitini wolwango ɓure suumaye. Nder ɓure suumaye man ɗo mbar jaari maga wala kerol. Mbar jaari suumaye man ɗo deydey ko jawmirawo yopta ɓi adama warjoto ɗum ha suumaye man ɗo, kanjum man ɗo kayri man ɗo ndi hertortake be limgal kerangal. Bal mbar jaari suumaye kayri man ɗo ɗum mbar jaari mapindiri ndi jawmirawo hokkata ɗum jeyaɗo muɗum. Kadi kayri man ɗo hokkan o warjoto goɗɗo dow suumaye muɗum man ɗo wala horo suye, ngam ɓe kuuɗe boɗɗe luttuɗe kam ɗe ɓi adamajo huwata ɗum en mbi jawmirawo sowanan mo ɗe diga o huwa ko bongal gotal, kanko man ɗo o hebra be bongal man ɗo ɓe bindanamo boɗɗe 10 ha yotto jotta kam darja kugal man ɗo o huwa bongal gotal ɓe bindanamo boɗɗe 100 ha yotto ɓura deydey o huwa kugal bongal gotal 100 goma ɓe cowanamo ha salo deydey boɗɗe 100 be bongal gotal ngal o huwi ɗum. To kadi mbar jaari man ɗo ndi laatake ndi ɓurdidiri, goɗɗo huwan bongal gotal o heɓa boɗɗe 10, walla o huwa goɗɗo bo huwa bongal gotal man ɗo kanko bo o sowane bongal mako man ɗo deydey cuwi 100 walla ko ɓurata. To kadi ɗume waɗi ɓe sowanego man ɗo ɗum sendiri diga 10 ni ha 100 ni ha ko ɓurata ɗum kugal bo lattoɗon on kuwangal ngal gotal, o heɓa kañum mbar jaari 10 ha magal, o bo heɓa mbar jaari 100 ha bongal muɗum man, o bo heɓa ko ɓurata 100. Kadi sababu man kam ɗon lorto ha kuje ɗiɗi. Sababu no watta jawmirawo ɓangiɗo o sowana ɓiɓɓe adama en kuuɗe boɗɗe darjaji ɗuɗɗi banniɗo, ɗum ɗon lorto ha sababuji ɗiɗi. Sababuwol aranol kam laɓɓingo ɓi adamajo ku anniya muɗum ha kugal man, laɓgo anniya mako deydey ko woni ha kugal man ɗo kanjum man ɗo ɗum waɗan o sowrane be majum diga ko ɓurata diga 10 ni ha ko ɓurata 10 ha yotto 100 ha deydey ko ɓurata 100 man ɗo be laɓgo anniya mako. Ɗiɗaɓol man kanjum wonte tokkago kugal man sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ni kam ngal woni anniya kuuɗo ngal ɗon laaɓi ha magal, non ngal tokkake sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Kadi be sababuji ɗiɗi ɗiɗo kadi laato be maji man ɗo ɓi adamajo o sowane bongal mako diga 10 ni ha yahago 100 ha yahago ko ɓurata, kadi deydey fodde ɓuwa sembe imanaku mako be sembe laɓɓingo mako anniya mako be yaktago mako sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama ha kugal man. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en ɓi adamajo o solana ha kugal mako ngal o huwata fu ɗo, o solana kanko man ɗo tabitingo deydey fiji ɗiɗi limtaɗi ɗo laɓɓingo anniya be tokkago sunna annabijo ha kugal man ɗo, kanjum man ɗo o solana ɗum ha kala kugal mako ngal o huwata fu, ngam o heɓra be magal kadi mawnugo mbar jaari, ngam o heɓra be laɓɓingo anniya be tokkago sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama, ɗum laato ɗum sababu kadi ha mawnugo kugal mako ngal o huwata ɗum. Non wari ha hadisewol jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata kala kugal ngal kullu amal ibni adama lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bih. Kadi kala kugal ngal ɓi adamajo o huwata fu kangal man ɗo ngal wodanimo, mbar jaari man ɗo ndi wodanimo, o huwani ɗum ngam hoore mako o warje dow majum gal man. O wi si sumaye kadi fa innahu li wa ana ajzi bih, kadi kayri kam mbar jaari man sumaye kam ɗum mo am min do mi warjoto ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo mi warjotomo. To la shakka kadi kugal ngal jawmirawo wi kanko be hoore mako o warjete ngal ɗo, mbar jaari magal hawtata be tana magal. Kugal ngal jawmirawo ƴefti o wi kugal man ɗo o laafi ngal ha mako o warjete ha magal, la shakka mbar jaari magal laatoto mapindiri jamum, ndi laatoto bo ɗum mbar jaari ndi wala kerol.
nden kadi o wi'ata hadisewol man ɗo wasiyamu junnatun wasiyamu junna fa ida kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yashab fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im. kadi suumaye man ɗo ɗum wirgo ha yiite, ɗum hunde nde jawmirawo renrata ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo, ɗum kuugal ngal jawmirawo renrata mo be muɗum ha yiite. to kadi ɗo man bo ɓi adamajo ko o huwata fu kanko man ɗo ngam o hisa yiite man, to suumaye man ɗo kanjum man ɗo ɗum laatake ɗum wirgo ngo ɓi adamajo wirnango jawmum ha yiite. kadi suumaye man ɗo nder ɓural muɗum kanjum man ɗo ɗum renan ɓi adamajo ha yiite be moƴƴere jawmirawo subhanahu wa ta'ala. non wari ha hadisewol gongol wari ha hadisewol gongol kullu amal ibni adama lahu yudaafu alhasanatu bi ashri amsaliha. kala kugal ngal ɓi adama huwata fu kanko mari ngal oɗon sowanegal bongal be 10 yeru muɗum ha temere jeɗɗi ha ko ɓurata. kadi sina suumaye kanko kam mo am ɓi adama jawmirawo o wi'ata ha ɗo ɓi adamajo acca suuno mako be giɗaɗe mako fu ngam am, kadi ngam man min do mi mawninanan mo mbar jaari suumaye mako man ɗo, mi warjoto mo mbar jaari suumaye mako man ɗo wala kerol. to kadi ɗo man ɗo nder ko sappinta en ɓural suumaye, nder ko sappinta en ɓural suumaye. en ɗon jokka dow boliɗe meɗen wolwango hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallama ngol jawmirawo wi'ata kala kuugal ɓi adama fu o mbar jaari man wodani ɓi adama sina suumaye kanjum kam fa innahu li wa ana ajizi be. kadi mbar jaari suumaye man ɗo kayri man ɗo mi ƴefti min mi warjoto ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo, mi ƴefti mi warjoto mo mbar jaari mako ha suumaye. to kadi suumaye man ɗo nder ɓural muɗum suumaye man ɗo kanga man ɗo nga ɗon mooɓi none muñal tati. ngal suumaye man ɗo nga ɗon mooɓi none muñal tati. kadi muñal bo en andi ɗum kuugal laatingal mapindiwal jamum ngal jawmirawo warjoto ɓi adamajo laatiɗo muñɗo man ɗo, jawmirawo warjotomo mbar jaari ɗundi kayri man ɗo ndi wala horo suye. kadi nder ɗon man ɗo suumaye man ɗo nga ɗon mooɓi none muñal tati. nder ɗon man ɗo ɗon nder suumaye man ɗo muñgo dow ɗowtanago jawmirawo subhanahu wa ta'ala. ɓi adamajo jawmirawo farliɗini dow mako suumaye, kadi kanko man ɗo o ɗowtani jawmirawo o suumi suumaye laatinga farilla nga jawmirawo farliɗini dow mako man ɗo o muñi dow majum. oɗon mari haaje masalan oɗon mari haaje mo ñamdu kanko man ɗo o haɗito ha muɗum, o ɗon mari haaje suuno mo farji mako kanjum man bo o haɗito dow majum deydey wakkatiwel gel jawmirawo herɗini ɗum. to kadi muñal ngal ɗo man ɗo o muñi dow ɗowtanago jawmirawo subhanahu wa ta'ala. to ɗon ha suumaye man ɗo muñgo dow karam ɗiɗi jawmirawo harmini. jawmirawo ɓangiɗo o wi to ɓi adamajo o nangtake ha suunogo reedu mako be suunogo farji mako o woni dow mako, kadi bo ha mbar jaari suumaye mako man ɗo ndi laato ndi timmidindi man ɗo si o nangta ɗemgal mako ha fewre ha ñoore deydey gedde ɗe o yeddirta ɗum be ɗemgal man ɗo, kadi woni dow mako kanko man ɗo o nangto ha majum ngam ha o heɓa mbar jaari suumayere mako man ɗo nde laato nde timmidinde. to kadi ɗon nder suumaye man ɗo nonde tatabre ha nder muñal man ɗo kanjum wonte muñgo dow koddiroje ɗe jawmirawo hiiti ɗum dow ɓiɓɓe adama en julɓe. kanjum wonte ɓi adamajo kanko man ɗo o haɗito kanko man ɗo ha ñamgo be yargo. nder ɗon man ɗo o to'an o nanan ɗonka o nanan dolo, amma be non man fu oɗon haɗiti dow majum dow hoddirore laatinde nawde ha nafsu mako man ɗo. to kadi laato be ɗo man ɗo suumaye man ɗo nga hawti deydey ko laati none muñal laatiɗe tati. kadi ngam majum jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata
innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab. Kadi goɗɗo on yimɓe on muñɓe banniɗo man ɗo ɓe muñi dow yeddugo Allah, ɓe muñi ɓe acci yeddugo Allah ha sumaye man, ɓe muñi ɓe ɗowtani jawmirawo ha sumaye man, ɓe muñi ha deydey ko tawata ɓe ha sumaye man ɗo ha torra nango ɗonka nango dolo nder sumaye man, ɓe tampugo ɓandu deydey ko fe'anto sumaye man. Kadi kanjum man fu ɓe muñi dow majum. Kadi jawmirawo ɓangiɗo wi o warjoto ɓiɓɓe adama en muñɓe ɗo, muñɓe muñal bangal ɗo o warjoto ɓe mbar jari maɓɓe wala horsuye, o warjoto ɓe mbar jari maɓɓe wala horsuye. To kadi nder ko hollinta en ɓural hertorago jawmirawo be mbar jari sumaye, o wi kala kuuɗe ɗe kuuɗa fu mbar jari man ɗo a sowante diga 100 ha 100 amma ha ko ɓurata, amma sumaye kam o wi kuugal man ɗo mbar jari man ɗo min warjotondi ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo. To kadi jawmirawo ha ɗo en mbi o laafi mbar jari, o ƴefti kanko warjoto mbar jari sumaye man ɗo o laafindi ha mako ɗo. Kadi o waɗay ɗum ni, o wi'ay ɗum ni sina ngam teddingo sumaye, sina ngam darjiɗingo sumaye. To kadi darjiɗingo man ɗo ɓi adamajo tammi wangango ɗum bote man ɗo ha ñande darngal, tammi wangango hertorago mo jawmirawo hertori mbar jari sumaye ɗo, bote man tammi wangango ɓi adamajo ha ñande darngal. ɓi adamajo o waran be kuuɗe boɗɗe ɗuɗɗe, amma o wara o ɗon mari toñangeji bo ɗuɗɗi. Kadi jawmu en toñangeji man ɗo ɓe garan kamɓe man ɗo jawmirawo hokkita ɓe hooca yoɓa ɓe toñangeji maɓɓe man ɗo walla hakkeji maɓɓe man ɗo, o hooca ha kuuɗe ɓi adamajo o toñiɗo man ɗo, hooca boɗɗe muɗum o yoɓra deydey toñaɓe. To kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo o seedata o ɗon yoɓa nder mbar, o ɗon hooca boɗɗe ɓi adamajo marɗo toñange man ɗo, o yoɓa jawmu en ɓe o toñaɓe man ɗo ha ɓi adamajo man kuuɗe mako fu timma, kuuɗe boɗɗe deydey ɗe o marno fu kanje kam laato jotta kam ɗe timmi. Jawmu en toñangeji bo ɗon dari giɗi hakkeji muɗum, jawmu en toñangeji bo ɗon dari kañum en bo giɗi o hokkita ɗum hakkeji maɓɓe. To kadi ha ɗo man ɗo lutta mbar jari sumaye jotta kam ɓi adamajo man toñiɗo man ɗo o lutta wala ko o mari ha boɗɗe mako fu sina mbar jari sumaye go, kayri tan jotta kam o luttiri. To jawmirawo hooci ha maari yoɓri jawmu en haqqeji toñaɓe go, o laatoto kanko man ɗo o wala mbar jari sam, o sakkine nder yiite. To amma jotta kam jawmirawo o kanko man ɗo ƴefti o wi mi yoɓete mbar jari sumaye ɗo min be hoore am mi warjete dow majum. Kadi ɗum holli en mbar jari man ɗo ndi mawnan. To kadi nder ɗon man ɗo jawmirawo o lutta mbar jari sumaye go kam o luttanandi jeyaɗo mako cuumiɗo go, o hoocatandi o yoɓra jawmu en haqqeji. Innama jawmirawo o hooca nder moƴƴere mako, nder ɓural mako, o hooca boɗɗe non deydey ko yerdinta jawmu en haqqeji go. moy fu nda yiɗi haqqe muɗum, an o jawmu en kuuɗe o yoɓan ɓe, amma nder moƴƴere mako o hooca jotta kam nder moƴƴere mako kanko non kuuɗe boɗɗe ɗuɗɗe deydey ko yerdinta ɓe, o hokkita ɓe kamɓe kam dow haqqeji maɓɓe dillata mere ɓe keɓtan. To mbar jari sumaye go kayri kam o luttandi o siganodi oɗo ɓi adamajo laatiɗo cuumotoɗo go, o luttana ɗum mbar jari man ɗo kadi be mbar jari man be moƴƴere mako, kadi ɗum laato be majum o nastinira ɓi adamajo cuumiɗo go aljanna be mbar jari sumaye muɗum ndi o lutti o yoɓray ɗum jawmu en haqqeji go, kadi be majum o nastinira ɗum aljanna be mbar jari man be enɗam mako. To non ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o ɗon mari seyoji ɗiɗi wakkati o suumoto, o ñalli suumago wakkati o sumtotoɗo kanko man ɗo o maran seyo woto diga ha duniya ɗo, seyo woto bo ha ñande alahira. Ngo o seyoto ha duniya kam o seyoto kanko man ɗo jawmirawo fondimo, o suumake suumayere nde o suumi ɗo
o timminide ngam man ɗo ɗon tam o waɗi ɗum kanjum kam nder kuuɗe maako boɗɗe ɗe o sigiɗe o tammi mbar jaari muɗum ha jawmirawo non o seyoto jotta kam deydey suunoji maako ɗi o haɗago suuno mo ñamdu suuno mo farji maako ɗi fuu maji o haɗama ɗi wakkati oɗon suumo man oɗon suumi man ɗo to jotta ka o sumtake laatake kadi kanji man fuu ɗi daganake mo to ɗon no mari haaje ñamdu o ñaman to kadi o laato o seyoro be seyoji ɗo ɗiɗi ɗo kam diga ha duniya ɗo ɗon mari seyo wongo bo ha alahira kango man ɗo kanjum wonte ban mbiɗen seyo ngo o seyoto ɗum toni jawmirawo ƴewnake ɓiɓɓe adama en suumiɓe man ɗo woodi dammugal ngal jawmirawo waɗi ngal ɗon hertori be yimɓe e ɗuɗɗinnoɓe suumago ha duniya ɗo ngal ɗon hertori be maɓɓe to kadi to o seyoto seyo ɗiɗaɓo bo toni jawmirawo ƴewnake mo o wara o nastira aljanna ha babu rayyan to ɗo bo nder seyo ngo ɓi adamajo tammi seyago ɗum ha ñande darga en bolwanan ko laati kiita suumaye kadi suumaye man ɗo ɗum laatake ɗum wajibi dow julɓe suumago lewru suumaye man ɗo kanjum man ɗo ɗum wajibi dow ɓi adamajo kala dow julɗo balingiɗo kakkilɗo fuu kadi woni dow maako kanko man ɗo suumaye man ɗo doole dow maako o suumo lewru suumaye man ɗo ɗum wajibi dow maako kadi sina geldiɗi sharia waɗata ɗum jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun kadi onon ɓiɓɓe adama en mumini en ande suumaye ɗo nga farliɗinama dow moɗon nga wajibinama dow moɗon banno nga farliɗina banno nga wajibina ha ummatoje laatinoɗe caaliɗe ko arti on to kadi ɗo man ɗo aya man ɗo ka sappinan en wajibago suumaye dow kala ɓi adamajo laatiɗo o julɗo o balingiɗo o kakkilɗo kadi suumaye man ɗo kanko man ɗo toni nga tawimo wajibi dow mako kanko man ɗo o suumo suumaye man kadi sina mbiɗen ban geldiɗi sharia waɗata ɗum kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata dina islam ɗo ka buniyal islamu ala 5 shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa hajjul bayti wa sawmi ramadan kadi dina islama ɗo ka mahama kanka man ɗo dow dangrange 5 kanjum wonte dangrangal aranal seedago deweteɗo be gonga wala si Allah annabijo muhammadu nulaɗo Allah non ɓawo man ɓocugo julde julande ha wakkati mare julande nde ɗon hebbini sharɗiji mare be ruknuji mare non to Allah hokkimo jogaɗe woni dow mako kanko man ɗo wajibi dow mako itta zakka o hokka o wurtina nder ko o jogi man ɗo zakka o hokka henotoɓe ka non woni dow mako to Allah fecinanimo hokkimo bawɗe woni dow mako kanko man ɗo o hijja suudu Allah hormanteru to kadi ruknuwol joyaɓol man ɗo kangol wonte sawmu ramadan woni dow mako bo kadi be laatago mako ni kanko man ɗo o julɗo ɗo wajibi dow mako doole dow mako kanko man ɗo o suumo lewru suumaye to kadi julɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe potti dow wajibago suumago lewru suumaye ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe potti dow wajibago suumaye lewru suumaye man ɗo kadi ɓe ɗon taynori dow majum wala luɗɗo wi lewru suumaye ɗo na ndu wajibi kadi julɓe ɗon potti diga zaman annabijo ha wargo ha jotta men ɗo julɓe ɓe ɗon potti kanjum man ɗo ɗum wajibi dow kala ɓi adamajo julɗo fuu nder andal bangungal nder ko suuɗaki na ɗum hunde hande wala julɗo ni kanko man ɗo anda suumaye ɗo ɗum wajibi dow maako to kadi ko moye yankiri suumaye man ɗo o wi suumaye man ɗo nga wajibaki walla o sali suumago dow o yankiri kanko man ɗo ɗon yi'a suumaye man ɗo na nga wajibi dow maako kadi kanko man ɗo be yankirgo maako be salago maako suumago man ɗo kadi o wonata kanko man ɗo nder julɓe kadi kanjum man ɗo ɗum wurtinan mo nder mobgal julɓe suumaye man ɗo nga farliɗinama kan suumaye farliɗinama
ha hitande ɗiɗaɓre ha perol annabijo sallallahu alayhi wa sallama ngol o feri ɗum diga makka o warti ha madina. kadi kanko man ɗo ɓawo o eggi diga makka o warti ha madina man ɗo hitande ɗiɗaɓre ha eggugo mako man ɗo sumaye man ɗo nga farliɗina dow ummatore julɓe. to kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o sumake sumayeji 9 ha ngendam mako ɓawo ɗon o fuɗɗi maynego. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en deydey aya jangaka be hadisewol jangagol. ɗum sappinan en wajibago sumago lewru sumaye ɗo julɓe ɗon potti dow wajibago man. kadi ɗum wajibi julɓe bo ɗon potti dow wajibago lewru sumaye man ɗo. to kadi ha aya ɗo o wi'ata la'allakum tattaqun, kadi ɓe onon man ɗo be sumago moɗon man ɗo ɓadima on kulduma ɗum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. kadi nder ko waɗata sumaye man ɗo kulol Allah ha muɗum man ɗo ngam ko wonte ɓurnal kam fu ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo be sumago mako man ɗo deydey no ƴiƴam doggirta ha ɓandu mako kanjum man ɗo ɗum tampan. mana man deydey no ƴiƴam doggirta ha ɓandu ɓi adamajo beni sumago mako o ñamata o yarata man ɗo doggugo ƴiƴam man ɗo ɗum tampan ha ɓandu ɓi adamajo. to kadi sheyɗan bo ɗon ha ɓi adamajo ngel ɗon dogga ha ɓandu ɓi adamajo ban deydey no ƴiƴam doggirta ha ɓandu ɓi adamajo. to kadi be tampugo doggugo ƴiƴam man ɗo non sheyɗan man bo kangel bo ngel tampan ha sallitago dow ɓiɓɓe adama en ngel tampan ha sallitago dow ɓiɓɓe adama en. to kadi laato be majum man ɗo ɓi adamajo to ni kanko man ɗo o seyɗan sallitaki dow mako kadi ukkago mako ha gedde kanjum man ɗo ɗum famɗitan ha mako. to kadi ɗo man ɗo ɗum nonde nder none kulol Allah. non ɓi adamajo ban lattinoɗo kanko man ɗo yakeji mako ɗon koyi, o anda ko wonte dolo, o anda ko wonte saɗirma ha ñamande. kanko man ɗo be sumago mako man ɗo o matan ɗonka o matan bo dolo deydey laafuɗo mo walano ko ñaama kañum man ɗo matata ɗum ha na sumaye ɗo kanko be sumago mako man ɗo o matan ɗum. to kadi nango mako kanko man ɗo ɗonka nango mako weelo dego ɗon mari keddiɗɗi ko bo kañum bo ɗon yakeji muɗum caɗɗi nan ñallidan be weelo mum ñallidan be ɗonka muɗum. kadi kanko man ɗo o siftortano ɗum be laatago mako kanko bo o mettake ɗonka man be weelo man ɗo kadi o andi tan kanjum man ɗo ɗum waɗan enɗam ha ɓernde mako o siftora ase deydey wayne mo yakeji muɗum caɗɗi o wala ko o ñama ɗo o ɗon wondi yakewol catgol. kadi ɗum waɗa kanko man ɗo o wallita wayne mo o heddi walla wayne mo laati o ɗon mari be muɗum ɓadagal. kadi ɗum waɗan ha mako kanko man ɗo ɗum ɗelmitinan ɓernde mako o enɗa deydey miskinijo marɗo saɗirma ha ngendam muɗum. to kadi ɗo man ɗo ɗum nonde nder none kulol Allah. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. on keɗiti Modibbo Abdullahi ga leydi Saudiya to o waɗani en wazo dow haalamma korka inone muñalji sumaye hawtande e bayanuji dow sumaye e jango to Allah holli en jam se gondo e Kode Radio International Abuja dow Facebook amen Kode Radio hawtande e channel YouTube amen Kode TV nden bo e hello amen go Facebook ɗiɗaɓo Kode Media. inde an Ibrahim Iramodake min wondata e moɗon nder lewru korkandu to min gaddanta on tafsiriji wazuji dina feere feere. gam non sei mi wi'a on ma yawtemo bawɗe nufoyimi rahmanu rahimu inno yimi tagiɗo tage fongen habibu habibi ahmada jam ramadan ya ramadan
ginni e alo sharifun sahaba e julɓe luttuɓe ngam Ramadan. Fesina bernde am banginmi basira besta dogo marmi bofe boyo amoita yafan mo bernde idi amobda min gam Ramadan. Emi daggi fu rabbi daggi tamle emi fergi fu rabbi darjinamle emi wayti fu rabbi numtinamle e yimre nde lewru sumay albarka nabiyu wallitam dow Ramadan. Ramadana yo lewru jena yabru khairu fadulu teniɗo won e maru nogas e joweeɗiɗi e maru Qur'anu jippina nder Ramadan. Jibrilu yo yilli ɓurɗo khairu e ton e hira kaduru ikrano o umri ɓurɗo birru nulal o jogi o waddi khairu mahamuda metina nder Ramadan. Daga yende nde en o heƴi o hewti yitenge fewre nyifi fewti annaba kuluna kufuno maɓɓi ɓurdiɗo yottake nder Ramadan. Ramadana yo lewru cahu Allah duwo moƴƴori nuɗɗinɓe Allah hinno yehuɓi dowɓe Allah ɓe jokkoyi ha ɓe sali kulla albarka lewru mawndu Ramadan. Kayla ture e maru won ananima jemmare nde daɗino kulla jemma Jibrilu yo jippa ɓesdu himma ibada yo ɓuri fa alfa shaharu bara jari heɓete nder Ramadan. Ya angiɗo Allah albishirma Ramadana to tayima fa awelma barjarima seɗɗa fu sowama do'a ko a torno fu jaɓama aljanna maɓɓitama e Ramadan. Dammuɗe yite on bidama sheyɗanuji ginni haɓɓidama welo e ɗonka hoytinama o laare ndu marno ha ndu timma barkaji lewru mawndu Ramadan. Moƴƴe tati e maru keɗiten sappo je
gora gareje nder ko keɓeten sunubaji lotide nder Ramadan. Sumiɗo ndufu ngam yo Allah, mo andi hushifaki Allah, ko nuddinɗo ɗaɓɓa yerda Allah, gedde mawɗe famarɗe fu ko sali ya fama kulla ha nder